sibare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Daaru Haramayni Sarifayni ceerno Ahmadou Dia to Dakar duɗala ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Dumga Wuro Alpha ko on waktu yoni ha to duɗal ceerno Mouhamed secto Seleng e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal accident musɗo kikiɗe hanki o toon to raneru ferlo e nokku biteɗo Fouta taw ko werlamo hinde 4x4 kam goto yani toon ha ganduɗa kene foto wonde yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen to leydi Mali Mauritanie kerol hakkude leydi Mauritanie kame Mali e nokku biteɗo kanko sa teskama toon cum musɗo no fewi gouverneur holliti hawde saha mo gonɗen ɓe cuwa taw gaynude ñippude cumo to leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi France yettima kikiɗe hanki o joɗidima e subaka hande o hoorejo leydi ndi o hunima wonandema leydi France ɗoftodir e laamu leydi Mali to leydi Guinée Conakry cukko taw kadi ganduɗa ko gardiɗo cetala seni yatiri caggal no fewi caggal kayde holliti kikiɗe hanki o wonande guykaji teskama ko fate banggue ɗiɗo hen sumgoji kabruji men ma en dia ha toon to Côte d'Ivoire Ghana Burkina Faso Cameroun Gabon kam e yoga e nokkuji musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena tinne kadi kala tinɓe yo tintina ɓe tinano dille kala e mawnude ko dillin ɗum ko ɓuuri mawnude ɓesngu fondinaɓe no didorno wonɓe wuuro e wonɓe ladde ene bismi dendagal guure taariɗe dendagal guure hoddiɓe guure jiidaɓe rendaɓe gurdam rendaɓe jaam e jamalun kala ko wayno wolumnere ko wayno wolum hatar ko wayno lewe beɗel gawdi marana gurel maluma gurel selle buubu awdi aten burguduna ñabina ha ferella mbahe bagudina mbaña jawaldi rufi awdi kañaɓe dugge beydiya e dendagal gure taariɗe kala wuro ngo innaka noon yo andu ko kañum adora ene bisma noon e uddirgol jeere mabɓe jeere hesre pullo ngarɗude yaadude e jamanu nde won noon woni neɗɗo ko miijo ndeke woni wuro ko jeere ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe dendagal bandiraɓe julɓe kala ene bisma e uddirgol nden jeere nde noon uddirgol ngol waɗata ko yeeso teddugal maire wuro ngo kono Dia Oumar Harouna ene bisma kadi ne teddinira waali diwano wondude e préfet falne nde kañumen foof ene bisma dendagal guure taariɗe dendagal guure hoddiɓe kala ne bisma nde gartone keewal garone peewal yettiniɗo ɓatake o e bisma ngo ko musidɗo men sehil men ɗiɗɗo wuuro ngo biteɗo Abou Yerwara tawteɗo to dowlaci tentuyi Amérique bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande goo lewru novembre lewru dartodu mbadden dando faade fondu tawtoriyede ɗeɗo golle paydune no feewi nde ɓesgu nguro waɗi ɓatake tintinde ɓatake erango ummorade e maître Adama Baldé e to maître Adama Baldé ko guindiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkuni mondial ma maître Adama Baldé ko laaɓɗaɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal bawɗo kadi musidɓe tedduɓe ƴewgal maître Adama Baldé ene waɗi erango faade dendagal client makko wonɓe Amérique wonɓe Asie wonɓe Europe e dendagal to mbawi wonde kala omo wiya on dendagal neɗɗo hakkude client e ceerno mum hakkude almudo e ceerno mum wona tan ma almudo jooɗo yeeso ceerno ala to mbawɗa wonde kala ceerno ma so tawi ne hooli hoore mum ene wawi gollonadema ha
hano hanitni baade kayne andi indema ene andi inde jinnabe ma kala maître Adama Baldé ene ero dendangal ɗanniyankoɓe kala yo neɗɗo ƴeew yo looto yo wat ƴeewgal waɗa longal ko adi kene ɗanno kadi kala fannu mo liggotoɗa longal mum ne woodi ɗum noon maître Adama Baldé ne wiya onon ɗanniyankoɓe onon ƴeewoɓe golle onon yiɗɓe yaade caggalidi mbaɗe longal mon hano hannitni son jettima kadi lotoɗe hano hannitni maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde o arti oɗo saaha joni mo tawi nder Dakar to cité Dalal Jaam so tawi a ari ha ɗon sa waɗi 33 877 0034 walla 33 877 0035 ko numéro ji bureau ji makko numéro ji cabinet ji makko ma ƴette hano hannitni so tawi kadi jiɗɗa ko haaldude makko kanko maître Adama Baldé mbatta 77 454 27 09 ma heɓ maître Adama Baldé maître Adama Baldé ene wiya en mbadden dando faade makko hayo bela mi dañi bela mi joftana bela ko ɓatake ummorade e docteur Djiby Sow. Docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko wittiyanke safiyanke safruji fina tawa labdo reedu malaɗo wune docteur Djiby Sow en andina dendagal kileneɓe makko ha tengti noon ɓe lappol palol dande maayo wonde oɗo saaha joni omo tawi tourné makko ñalawma hande omo tawi to wuuro men Barkewi mo waɗɗon balɗe seeɗa so ummi ɗon faye to ndendori so ummima to ndendori ko ɗon waɗata ndewmi takel ha o yetto Dakar dendagal guure e yoga e guure men tawateɗe e lappol palol dande maayo ha e nokkuji jeeri kala ma o yetto hen hano hannirta ni docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo andina kiline makko wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jawranɗe diabète e tension ittoje seero e wonduɓe e hémorroïde natowo e jaltowo kala kanko docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo wiya dendagal bandiraɓe yo ganduɗe leɗɗe noon ko wonɓe nder leydi Mauritanie walla Sénégal walla Mali leɗɗe ɗe noon mbawa yaade ha to Europe walla Asie wata Amérique saabu leɗɗe ɗe ko liquide woni ko ndiyam mbawa yaade ha toon tawa bonani kono kala wonɓe nder nokkuji men Sénégal Mauritanie e leyɗele takkiɗe ɗum ene mbawi safrede ɗum hano hannirta ni docteur Djiby Sow le grand guérisseur omo wiya dendagal bandiraɓe yiɗɓe ɗo ko laaɓi ko ɓuri ɗon labde mbatta 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko numéro makko WhatsApp ko leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede le grand guérisseur ene wiya on kala e nokku he to wawi tolnade mo wat communiqué o andina bandiraɓe yahannoɓe ƴettoɓe otoji men jaaha ha Dakar walla yannoɓe ha Djum mo waw arde ha e guure mumen walla guure ɓurɗe ɓattade ɗumen gam e hoyɓiten ɗumen ko fate transport docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiya en mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde nogas e jeegoma yerkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar to karalagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba kala mon jiɗɗo hebde kabruji men ɗemgal pular buuɗal yurmede coccorgal foyre ngendi cimti nonne kadi ko fate banggue histoire uji annabaɓe kono ne kadi e coftal ɓalli kala hen ko jiɗɗon so tawi on jeehi toon to lowre men YouTube on tappi weltare ɓiɓɓe fulɓe walla ni weltare TV kala jewteɗe ɓurɗon yidde ma ona keɓɗum toon oɗo saha mo gonɗen weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ne ɓuuri ɓattitade hettiyankoɓe mum e kala saha kabruji men ɗemgal pulara ma en garte ɗeɗo hen balɗe kala wonande ndeɗo hen sunare yande e ɓesguji Sénégal naɓe ɗum noon ko sukaɓe Sénégal naɓe hewɓe wiide e kala saha so tawi tan wona barsa ko barzakha ko ɓen tigui jooli e laana mumen ɗum noon ko ɗon ɗo ɓe giwno Mbour
yaɓande maje kaɗe toon to Espagne caggal nde ɓe ngari ha e maayo ngo Ndar Gueƴa woni Saint-Louis ko toon tigui bateau mabɓe huɓɓi caggal noon kene fota wonde temedde ɗiɗo tawetenoɓe hen ko 51 mbawi fabede hen oɗo saaha mo gonɗen kene wona temedere 50 mbasi en pittali mumen hoorejo leydi Sénégal neldi duwaw dendagal ɓesguji ɓen yoloraɓe kala caggal noon teskede oɗo saaha mo gonɗen sukaɓe leydi Sénégal oɗo saaha yidde mumen tan ko yaade to Europe ɗum noon miijo wona ƴettude laana ko ɗaɓɓude visa tan sa heeɓi jaaha so tawi a heeɓani jooɗa jabra Allah ko fawi e dow ma ko police mo Mbour hanki holliti jaggi nayo woɗɓe ɓenne kadi wonnoɓe laana yiɗɓe yaade toon to Espagne ɓenne kadi teɓama oɗo saaha ene tawe e juuɗe dadiɓe siftinde on oɗo dumuna kala mo gonɗen wonande yoga e sukaɓe taweteɓe leydi Sénégal ha to Gambie ha e Guinée kala ene kewi ƴettude laaɗe gam yidde yaɓande toon to leyɗele Europe ha joni koye Sénégal keddoɗen tohaniru kikiɗe hanki o ko accident musɗo waɗi ɗon ɗo wuuro wiyetego Furdu ɗon noon ko 4x4 goto giwnoɗo Dakar ne fayi to département mo Kanela ko on tigui yani ɗon ha ganduɗa waɗi yimɓe nayo wasɓe hen pittali mumen neɗɗo goto gañima hen caggal nde gendarme ɓe kame sapeur pompier en gari toon mbawi tigui yurnitade gueɗe ɗe accident goɗɗo baɗɗo ko auto jelnuɗo jombajo giwnoɗo toon to Guirayi fayi hedde lugge nde wari ha to virage mo Dungo Wuro Alpha ko ɗon tan auto yani waɗani maaɓe kono kam waɗi gañiɓe won hen noon ɓennina to hôpital mo Wourossogui won hen kadi keddima to suudu safara tawetendu ɗo Dumga Wuro Alpha ko fate banggue orientation woni bachelier to kadi ko hebɓe baccalauréat ji mumen e nder leydi Sénégal ɗum noon fuɗɗoto ko ñalawma hande o ɗo tan e dumuna goto mabɓe kala ma andu hol duɗala ngal jogori goto mabɓe kala ma andu ngal hol duɗala ngal jogori janggoyde india ha toon to Kolda taw yen toon ceerno Abbas Diawo siftinde on saaha mo gonɗen remoɓe taweteɓe toon taw ko joomen leyɗele oɗo saaha ɓe jogui caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue leydi mabɓe hayso tawi woni ɓe jiiɗi remde ko maɓe mbaynoyo tenegel so tawi ɓe mbaynima ɓe jawata hebde yamirore ala ko heddi so wona a ari yidde wadde hen haaju maɗa ma dañ hen caɗele mawɗe no fewi ma en jaaha toon to Kolda taw yen toon ceerno Abbas Diawo jaam ñalle maɗa aɗa e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe jam tan ceerno Abdoulaye Sarr a juurama salminama no fewi no mbiruɗani ceerno Abbas ga e Kolda ɓiɓɓe Kolda ene jogui ga caɗele mawɗe e banggue leyɗele mumen e banggue guesele mumen joni laamu gongu ga ko ɓe mbiyata so tawi ana yiiɗi guesa ma a yiiɗi soppude guesa bamma walla guesa tane ko ma ɗaɓɓa yamirore te sa naɓɓi yamirore ɓe ƴeɓatama rokkude yamirore comme mois de avril si darima sa windi déposé mbiya ana yiiɗi mana ɓe dokkuma yamirore pour mana ha joni coppa guesa ɓe gacce ha avril maya ɓe dokkatama yamirore mai daro ha mai maya ɓe dokkatama yamirore si juin darima fuɗɗi tobde an ka ndemowo ko hen jagonɗa gurdam ma ka yeeya fuɗɗi soppude on ɓe gara ɓe jagguma ɓe mbimama la soppi ladde a yokkaka yamirore joni noon ndemoɗo noon si tawi ñaguima yamirore gila mois de avril ha mois de mai rokkaka yamirore ha ndiyam jippima e leydi joni si winan fana yamirore on malla jogori dañde yamirore ha fuɗɗa remde joni noon ɗum ko systéme ɓe mbaɗi ɗum pour ñamde haalis ɓiɓɓe fula ɗum mana on saaha kala neɗɗo mo ganduɗa si tawi soppi guesa ɓe gara mana joni ɓe jagguma ñaɓe ɓe nawma to ɗum ɗo jumaɓe ɓe jomluma haalis a faami te on haalis mo ɓe jomletama ala no ɓe tawi ɗum so wona e benene fittalu mabɓe oɗo lundi ɓennuɗo tan commune amen commune Kandia Saare Demba Mari sukaɓe amen ɗiɗo oɗo wiyete ko Salou Korka oɗo wiyete ko Salou Mbaalo ɓe ɗaɓɓi yamirore yo puɗɗo ɓe soppuɗo ɓe mbaɗi nayyi mabɓe mana joni ɓe dokkaka yamirore ha ɓe puɗɗi soppude laamu ari jaggue ɓe addiɓe ɗo Wellingara yombiɓe goto foof 350 000 ɗum ɗo noon min mbi min jiiɗi ko laamu ngu tina ɗum ɓe mi daro hen ɓiɓɓe Kolda kala commune mo jaaɗa miɗen jogui ɗeɗo caɗele ceerno Abdoulaye Sarr ceerno Abbas ceerno Abbas Diaw est ce que on gullitima laamu ngu walla ala on gullitaki koye wullitade laamu ngu hen min goni ndi ko ɗum kadi min goni haalaldema par ce que minen laamu ko ponno ngu amen ga darnade ngu
elle minal min cikata ko laamu ngu woni mbaɓe commune e eaux et forêt o par ce que woni laamu amen ga ko monsieur le maire ji amen ponno darnade amen inde ele mbiyata monsieur le maire ji amen de kañum e eaux et forêt o kamɓe liggoto on no liggey pour min foratuɓe ma o ɗum ñamde eyyi par ce que monsieur le maire wayma okkone yamirore a faami walla jarga sare inde so a fuɗɗi soppude eaux et forêt ara jagguma te kamɓe tinnata ɗum teni kadi ceerno Abbas leyɗele ɗe kadi ko leyɗele moɗon hay goto ndendani teni kadi kadi ɗon remde hen leyɗele amen ko leyɗele taniraɓe amen e jinnaɓe amen wona joni eaux et forêt ladde nde ngannduɗa ko laamu jeeyi ala ko tanuma jeeyi a taw tawma ina rema hen a taw bama ina rema hen joni noon sa jodima hitaɓe wotata remani ɗon waɗat huuɗo waɗa leɗɗe ɗe leɗɗe sa fuɗiɓe soppude mana ɓe gara ɓe jagguma ɓe mbima soppi ladde te wona a latani e forêt classe nde forêt nde ngannduɗa ko laamu jeeyi ala ko leydi ndi ngannduɗa ko jinnaɓe ma jeeyi taniraɓe ma jeeyi ɗum ɗon ɓe jagguma hen ɓe jomnuma hen kalis ceerno Abbas wonno ko ceerno Abbas Diawo taw kadi ganduɗa ko toon to Kolda oɗo saaha ko caɗele musɗe goni toon so tawi a yiiɗi remde leydi bamma walla leydi tani koma jaaha ha to 11 forêt wonande kadi ñagoɗa kayita aɓe mbawi joɗade lebbi 3 lebbi 4 ha lebbi 5 ha ndungu yaha woɗɗoya taw heɓani yamirore on saaha noon sa hocci jasima gam fertade yidde wadde ɗon ndemɗa soɓe gari kadi ɓe nanguma ɓe payma ko ɓuuri sattude no fewi to Sénégal keddana joni jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓaali no wowi wadde e kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi andinaɓe oɗo saaha oɗo henna ñaw biteɗo coronavirus to yarata 1960 woni ƴewdaɓe subaka hande o tawane wonde oɗo henna ñaw coronavirus ko 14 e nder ɓen 14 hen ɗiɗo ko tumunoɓe ene jokkodiri e wondunoɓe oɗona ñaw hen joyo noon itti ñaw o ko caggal leydi hen jeeɗiɗo ko raɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen kene wona 60 keeɓi cellal men koti galleji mumen jeegomo oɗo saaha ma ballite fofando neɗɗo goto wasi hen fittande muɗum sen wi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie Sahara Média ɓe kolliti cum musɗo no fewi huuɗo boni no fewi kono kam waɗani mayɓe noon waɗani gañiɓe kono kadi cuumo sumi koye nokku kewɗo dammiri no fewi walla ni kewɗo dabeje taw kadi ko oroje e ladde taw waɗi koye nokku biteɗo Kankusa none tawi Kerola hakkude leydi Mauritanie kame leydi Mali cuumo noon ko kikiɗe hanki waɗi ha oɗo henna subaka mo kalate walla ɗo henna ɗo kalaten gouverneur nokku biteɗo Kankusa biteɗo Ibrahima Wulde Mohammed El Amin o holliti haɗo ɗo gonɗen gendarme ɓe gaari kono ala taw ko gasi oɗo saaha ɓe goni koye sumde ɓe goniti koye ñippude nguɗon cuuma guure taariɗe kewɗe noon gaari kono ala taw ko gasi kono kam jeyɗo sababu oɗona cum oɗo saaha ne tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe nokku eɗe mbaɗa erago tan wonde ladde nde hikka heewi huuɗo no fewi ala ko ɓuuri bonde e sumde ladde ɗum noon neɗɗo so tawi ene yahane simmo walla ene huɓɓa jeygue ene waɗa ataye walla kala kaɗa waɗa koma ndentoɗa no fewi saabu jeydema sumde ladde ene wawi jeydema sumde wuuro kala gadda hen caɗele mawɗe no fewi Mauritanie naaɓe yonɓe no fewi jippima subaka hande o to booli noksota to yeeso ambassadeur mo leydi France ngam hollirde metti mumen no fewi ko fate banggue caricature oɗo saaha gonɗo e haalede nder leydi France mo hooreji leydi France kañum e hoore mum yalti woodi ko haali hen mondo musulman en kala oɗo saaha kolliti en metti mumen no fewi ko fati e banggue laamu leydi France ɓen sukaɓe noon walla mbiyen ɓe Mauritanie naɓe jippiɓe booli to yeeso ambassadeur mo leydi Mauritanie taweteɗo to ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Nouakchott ɓe kolliti yidde mabɓe ko leydi France kame laamumde hormoto julɓe hormo kadi annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko wona ɗum ko noon ko policier ɓe mbawi ruddudeɓe ɗon ɗo ɓe gonnoɗo caggal nde ɓe keɓani yamirore wadde moɓodiral mabɓe ngal ɓe mbaɗi ɗon ɗo yeeso ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Nouakchott ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witende Sahara Média ɓe kolliti jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Mauritanie holliti gouvernement mo leydi Mauritanie holliti beele mum no fewi fata e sifande nandirande toon to Genefa taw kadi koye pelle joguitiɗe arméji taweteɓe e nder leydi Libye kamɓe kala oɗo saaha nde ɓe joƴƴinta arméji mabɓe beele kadi leydi Libye ene wawa wontude leydi Sahara Média croissant rouge mo émirat arabe uni e gardugol biteɗo Salema Wulde Choyid ɓe kolliti oɗo saaha ɓe ndewidi ha hande golle mabɓe
e nder leydi Mauritanie ngam haɓade kala kene wiye ñabboji duumiɗi yoga e yimɓe taw kadi ganduɗa koɓe kattanani mbawana koye mumen e haɓade wonande humam binna gala nde yimɓeɓe kala mbawata janggude moni kala wawa yiide yeeso mum e haɓade yoga e yoro ha tenti ko fate banggue ɗom ka siftindon leydi Mauritanie yoga e nokkuji so tawi ceeɗu ari ko ɗom ka tigui duumi ko woni toon ɗum noon aɗa sa yidde mabɓe ko waɗande ɓen nokkuji jarɗi jonɗi no fewi ɓe kolliti aɓe ndewidi golle mabɓe e nder leydi Mauritanie no hannirtani hen ha joni koye Mauritanie keddoɗena o wiyete ko feela woldoli heada taw kadi ko ɓurnoɗo ɓattade gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdel Aziz wonde kay darnuɗo gollorɗe mum ko fate banggue cimenterie e nder leydi Mauritanie kono ne kadi oɗo sa joguiɗo leydi yondi no fewi e Mauritanie kam tigui kikiɗe hecciyanke o dañi joɗodade e dadiɓe toppitiɓe ko fate banggue borjin gola ngaalu leydi ndi e laamu gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie kankono hettama no fewi caggal omo ɓurno ɓattade gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie to Mauritanie paɗen koto keerol hakkude leydi Mauritanie kame Algérie naɓe remoɓe tomata taweteɓe e nder Algérie kolliti metti mumen no fewi wonande kay dépasuji ɗiɓe mbaɗata ko fate banggue transport ittude tamate woni lugumaji walla fruit ji walla ni lugumaji ittude ɗum e nder leydi Algérie nawde ɗum e nder leydi Mauritanie oɗo saaha ene seeri ha ɓurti so tawi noon woni laamuji ɗi daraki hen yoɓe gandu kam kala koɓe mbaɗanno koɓe dartinoɓe oɗo saaha mo gonɗen to Maroc roi Mohammed VI kikiɗe hanki o sakti konguɗi makko jagorɗo kalfinaɗo gueɗe hakkude leydi mo leydi Maroc holliti metti mum no fewi faade caricature oɗo saaha kaleteɗo e nder leydi France ko fate banggue annabi men tedduɗo mo jaam e kise goni ɗum noon yonnani ɗum hay seeɗa wonande roi Mohammed VI mo leydi Maroc sen wi to Maroc paɗen koto leydi Mali Ibrahim Boubacar Keita gila tan 17 lewru oto nde o folla e le follamu leydi Mali caggal noon o dañino yaade to kilni goto taweteɗo nder Bamako ngam safrade toon caggal nde iwi toon o yehino toon to Émirats Arabes Unis ngam jokkoyde safara makko o fodino so tawi o sellima o artu gila alhamisa jawtuɗo hen o seedama e nder Bamako kanko Ibrahima Boubacar Keita omo selli omo wi wan hayso tawi woni kam yoga e ɓen tambiɓe dawrugola e nder leydi ndi kolliti yidde mumen ko yo ñawore waɗi e makko kono kadi hewɓe kolliti oɗo saaha ala kala ko waɗi e nder leydi ndi so wona tan ko laamɗo leydi laamiɗo leydi ndi kono kadi kuccodirɗo e caɗele kewɗe taweteɗe e nder leydi Mali to Mali keddana joni ma en jaa ha to wuuro wiyetengo Fara Bougou noon ene tawe e nder leydi ndi sifti noon dumunaji jawtuɗi kala Fara Bougou wonno koye juuɗe jihadiyankoɓe hay goto yaltata hay goto ɗojjata hay goto haalata caggal noon nde ɓe gulliti laamu leydi Mali walla mbiyen koninkoɓe leydi Mali ɓe faama dañino tigui wadde toon baɗal payidingal no fewi ha mbawi heftude ngoɗon wuuro e juuɗe ɓen joguitiɓe armeji kono kadi ha oɗo saaha mo gonɗen kamɓe finoɓe e wuuro Fara Bougou haɗo ɗo gonɗen ɓe ɗanoto ko guitel gotel ɓe cuwa taw hoolade wonande kay mbete ɓeɗo hen worɓe joguitiɓe armeji giwi e ɗon ɗo Fara Bougou walla ha hande nanɗon e Fara Bougou kono kadi ɓe jaari no fewi wonande armée leydi Mali famande wawata heddade ɗon haɓe mbawa tigui sustude caggal kay wonande ɓe ɗippatano hay goto e mabɓe yaltatano Jean-Yves Le Drian wonande jagorɗo kalfinade gueɗe hakkude leyɗele mo leydi France kame leyɗele goɗɗe kala yettini ɓatake hoorejo leydi France faade e laamu leydi Mali ɗum noon ko kikiɗe hanke o yetti e lanama ko ndiwowa toon to Bawol laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou subaka hande on wo dañi joɗoɗaɓe hoorejo leydi ndi woni Ba Ndawa ɓe jewtidi kene wona toɓɓe 5 hen toɓɓere ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi France kam e leydi Mali ma hesɗitine tene kadi ma leydi France ɗoftu leydi Mali ko fate banggue ndenka e kisala kono ne kadi ma leydi France ɗoftu leydi Mali ɗo e lebbi 18 nde laamu ngu wawata jogade laamu ngu wawata jogade leydi ndi joggal pewgal no fewi kono ne kadi maɓe ɗoftodir e leydi Mali ko fate banggue sifande Alger 2015 jaam duumiɗo no artirta e nder leydi ndi sifande noon
wonande koppreje qimade ma mbade e nder ndeɗon sifande ma wonoy capanɗe jeenayi e ɗiɗi milliard koppreje franc CFA so tawi wattama euro ma won temedere capannayyi million koppreje euro batu caggal guila tan o folla e lefol laamu kanko Ibrahima Boubacara Keita ɗum noon ko guila tan sappo e jeetati lewru ota ɓe dañano wadde konngole mabɓe mawɗo no feewi ko noon ñande asen nde kikiɗe kamɓe mouvement 5 juin woni M5 RFP ɓe dañi jooɗade ɗum noon jonde mabɓe ko hecci hanki to quartier fleuve ɓe dañi yewtude toon toɓɓe jaƴƴe no feewi ko fati e banggue sukaɓe seppannoɓe waranoɓe e ɗiɗon seppoji ha hande ñawore yo waɗe e ɓen yooɓiɓe ɓeɗon sukaɓe kono ɗum ko kadi ɓe jaari ɓesguji malinaɓe kala e darde mumen fayodinde no feewi ko fate banggue moɓodiral ngal ɓe moɓodirno haaɓe mbawi dañde polgu ko fate banggue ittude ɗon oɗo hen biyeteɗo Ibrahima Boubacara Keita ɓe kolliti ha hande fandare mabɓe ko yidde moɓodirde kamɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ɗo saaha gam tigui yoltude hujjaji ɓiɓɓe malinaɓe kala sen gewi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry eɗen gandi catal seni tambiɓe ko fate banggue sungoji leydi ndi ɓe caktino ɓe mbi kala temedere Alpha Condé dañi hen capanɗe joyyi e jeenayyi piccal capannayyi e jeenayyi e kala temedere Cellou Dalein Diallo dañi hen capantati e tati piccal joyya ɗum noon Cellou Dalein Diallo e yaadi mum kolliti woodani kono kadi cukko wonande on président seni cukko muɗum holliti biteɗo Bana Sow holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen sumgoji ɗi ne mbaɗi guyka mawka no feewi nonne kadi no seni e hoore mum limmiri ni ene waɗi guyka mawka no feewi ɗiɗon sumgoji foti ko firtede ha meme leydi goɗɗi mbaɗe addi luural manggal no feewi hakkude catal seni kollungal ko Alpha Condé ari yeeso kono kadi cukko wonande seni holliti ɗum wodani firti tan koɗo saaha mo gonɗen Guinée ɓeydima nadde niɓɓere mawde no feewi ha joni koye Guinée keddoɗen ma en kaale mission diplomatique internationale nelaɓe loni nelaɓe CEDEAO nelaɓe Union africaine jettima kikiɗe hanke o Jean Claude woni gardiɗo CEDEAO kono ne kadi ne wonde Mohamed Ibn Samba nelaɗo Nations Unies kono ne kadi ne wonde Gisuma Mint Sameta nelaɗo Union africaine koyɗe jaam toon to leydi Guinée nde Guinée wawata yaltude e caɗele oɗo saaha mo gonɗen Cellou Dalein Diallo kikiɗe hanki o yiɗino wadde haalande mum toon to galle mum ngam hoccodirde jaydiyankoɓe ha tenti jaydeji ɓurɗi teskede ko wayno RFI AFP kono kadi ɓen jaydiyankoɓe yinnoɓe yaade to galle Cellou Dalein Diallo kaɗama nadde galle o siftinona guila tan wonande ɗiɗo hen sumgoji guila tan ala jewtude dow to wonande Cellou Dalein Diallo holliri ko kañum gañi guila nden ha yetteɗo saaha mo gonɗen kene fotta wonde otoji blende jonɗi no feewi nana tan kurli galle mum ene haɗa yaltude hay goto natata hay goto yaltata sen giwi toon to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗina jagorɗo kalfinanoɗo ko fati banggue bertidi leydi ndi jaltuɗo aduna ñande aljuma jewtuɗo hen no biteɗo Sidiki Diakité wirama kikiɗe hande o sanga 16h toon to Grand Bassam ko leggal makko ko toon tigui o wira e tawtorede laamu ngu kala waddemo hommage siftinde on kanko Sidiki Diakité kanko wonno jagorɗo tambiɗo gueɗe leydi ndi ha tenti ko fate banggue dogannoɗo koyɗe jaam hakkude laamu ngu kam e lullo ngo kono ne kadi joguinoɗo kala kene fate banggue juɓɓingol sumgoji leydi ndi kala ɗum firtinoɗo saaha mo gonɗen Alassane Dramani Ouattara fuɗɗima tan sembe mum fuɗɗima ustade seeɗa siftinde on ko capantati e gonduɗo hen lewru woni alet paɗo ko nden tigui ɓe poti waɗoyde sumgoji taw kadi gaɗa ko sumgoji hol jogorɗo arditade leydi Côte d'Ivoire to Burkina Faso dadiɓe halfinaɓe ko fate banggue ladde ɓe tetti kene wona capantati e ɗiɗi kilo taw ganduɗa ko fate banggue ñiiƴe ñiiɓi jar mum ma won 1 million koppreje franc CFA sifti noon kala ken wiye ñiiƴi ñiiɓi koko haɗa wadde trafic so neɗɗo nanguirama ɗum kasso mum ene satti no feewi to Gana nogas e ɗiɗo neɗɗo wasi fittande mum e nder église goto ɗum noon ko 6e étage ɓe gonno aɓe juula ko on étage berguitti ken on yimɓe jeetato mbawi fabede hen
no gasidi do kala mbasi fittan men to Cameroun to ne kadi ko attaque jangu worbe jogitibe armeji jani e école goto wuro witengo Kumba taw kadi ganda ko ngoden wuro be jani odon école be dañi fellu ton habe jobi pittali yimbe jeegomo hen jeeyo ko rewbe goto ko gorko wadi non kene foto wonde yimbe yonbe ngañima hena taw kadi koy odon école be wasde pittali men ko hakuni jaro e duuɓi jeenayi fayenma a duuɓi sappo e ɗiɗi to Gabon Libreville Gabon jaggama toon kene wona temedere e capanɗe nayo neɗɗo saliɓe ɗoftade ko fata banggue kuulal hirtole lo sifti noon guila tan lewru mars ha yettiɗo hen ha hande Gabon ne heddori ko fata banggue couvre feu woni kuulal hirtole lo batta ngala 22 heures ha fayenma 5 heures subaka kono kadi ɓen jaggaɓe capanɗe joyi e ɗiɗo ko debbo capanɗe jeenayi e ɗiɗo ko gorko ɓen tigui tawetewɗo saaha mo gonɗen e cuuɗi nibbi ngam wasde ɓe ɗoftade kuulal hirtole le kono ñalawma hanki o wuli jaw hakkunde dadiɓe Libreville kam e ɓeena julnoɓe cuuɗi Issa yankoɓe wiɓe tan alay sagel koma guddita église uji mumen kono jagorɗo kalfinade gueɗe nder leydi kam e jaccingol laamu salima ha memi leydi hanki noon lacrymogène aji kewɗi beddama hay so tawi woni laamu ngu wi ko capan tati nduɗo hen lewru wonande cuuɗi julirɗi kala a guddita to libi sifande jamma heñorande waɗama toon to Genefa ɗum nan ko hakkunde wonande pelle jogitiɗe armeji taweteɗi e nder leydi Libi kamɓe kala ɓe ciifi toon sifande nandirama oɗo saha hay fetel goto woto huɓɓo e nder leydi ndi woto ƴiƴam ruufe woto fittandu ware toon kono kadi marchandise uji addaɓe toon wonande tan sosoɓe hewɓe addaɓe toon yoɓaɓe yo ngar mballa pelle hewɗe haɓade yo jaltu leydi ndi ɗo e balɗe capanɗe jeetati mondo araba wonande leyɗele arab erima oɗo saha mo gonin kamɓe kala nde mbaɗata boycott ko fata banggue produit ji giwoji toon to leydi France ko wayno biscuit fromage kosam e gueɗe kala jeeyi sababu noon ko katika woni jeeyi sababu ko caricature oɗo hen nattal ngal ɓe ndesinta e kala saha aɓe tooña hen wonande annabi men tedduɗo mo jaam e kisse goni ɗum firti noon oɗo saha mo gonɗen hakkude leydi France kam e leyɗele julɓe ene ɗeɓi heƴƴude no feewi ɗum jeeyi sababu oɗo saha mo gonɗen konnguɗi mettuɗi dewɗi ñalawma hanki o hakkude Erdogan hoorejo leydi Turquie kam e Emmanuel Macron hoorejo leydi France ɗum noon ko caggal nde Erdogan hoorejo leydi Turquie holliti oɗo saha hoorejo leydi France foti ko waɗede analyse uji ƴeewe so tawi wona neɗɗo dafaɗo to banggue haqqille ko ɗum jeeyi sababu laamu leydi France mettini hen no feewi ha nodditi ambassadeur muɗum o saha mo gonɗen kono ɗum ko noon kekiɗe hanki o hoorejo leydi France erima wonande julɓe arabeɓe walla nde mbasata wadde boycott kala kene wiye produit wonande produit giwowo to France ko wona ɗum ko noon kanko wo haɓaki julɓe wo haɓoto ko ɓeɗe hen witeɓe islam radical en ɗum noon ko jofade ko wayno Erdogan en sen giwi to leydi France Espagne kuulal hirtole lo kam état d'urgence lawɗinama ɗum noon fuɗɗoto ko 23 heures ha faynma 6 heures subaka kono ne kadi Belgique kuulal hirtole lo lawɗinama fuɗɗoto ko 22 heures ha faynma 6 heures subaka kono kadi magazine uji kala guddata ko à partir de 20 heures kono kadi suumade wonti wawnere oɗo hen ñalawma hande toon to Amérique Kongore taw kadi ganduɗa ko Sénat maɓe jooɗo oɗo ñalawma hande ngam tigui suɓade wonande gardoɗo ngam suɓade wonande jogorɗo ardade suudu Sénat ɗum noon ne tuuma ko républicain jogori tigui dañde polgu caggal yidde Donald Trump ko suɓade mo yiiɗi o ɗum noon démocrate yadani hen hay seeɗa wonde oɗo saha heɓade ko fate banggue sungoji ɗo tan e tati lewru fandu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kikiɗe hande o ɗo yesso alirde ko musidɗo moon guiɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena